Salamu aleykum. Maaleykum salam. On mbaɗɗa? Mbaɗɗon? Barikalla kay. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ɗo woni galle commissaire de? Eyi. Alhamdulillah rabbil alamin. Kanko cohluno ɗum. Ko jam? Jam on kay wallahi. Komi gaddorɗo ɗum ɗo ko ñalloton yiilaade wuro he. Ko min ñallata yiilaade ɗum wayno holɗum? Ah, marchandise o min mbaaloton yiilaade tan oɗon njiilo, mi addi heen ko heewi nani. Mi faamaani? Komi jeeyoowo min. Eyi. Jeeyatmi ko yamba. Ya? Jooni noon, haade on mbaalat yiil, mbimi waddan mon ɗo noon yeeyta détail noon. Faami? Mi yeeyta par détail. Iyo, nda. Aɗa mbiyata onon ɗum to police to. Kono jiirondiral ngal ngaɗen heen. Eyi. Nda. Nani. Holto woni ɗo, holto? Wallahi. En gros tan jeeyatmi noon. Mi yeeyta prix 100, 100 de. Min soodat gros, mi yeeyta gros. Wallahi. Ah. Aan hannde. Ah, wallahi. Allah rema. Wallahi. Ma heew kaalis. Jolof ngonno mbeɗa yeeya nayi. Bisimilla. Ɓe mbino Dakar ɗum ɗo ɓuri yaawde kaalis da. Commissaire, wallahi. Ngol laawol ngaddanɗen camion Sall. Sa yiɗi kam ɗum ɗo.